Jam e kisiyee mon, mi salmini kala ƴewtiiɗo o vidéo. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Haray o suka ko Dansoko, ko tawaaɗo e ɓeynguure, famille Dansoko on, anndiraaɓe ñeeñƴal moolanaangal ka entrepreneuriat, remugol, ne'ugol, e sincugol piiji fii yo haarandeeji mawɗi heɓo e leydi Guinée Conakry. E haray noon mi waɗuno ɗo vidéo ɓaawo heɓugol hakkunde an e makko jiɓi liɓiire. E ɓaawo kadi woɓɓe noddude lan hollanmi jiɓi liɓi ko yani hakkunde maɓɓe e makko. Mi waɗi vidéo e anniye fii ko hawri e an kon wata hawru e mon onon kadi. Tawi naa anniye bonnugol mo innde maa goɗɗum ngo. E ko jooni miɗo jooɗi ɗo e hoore pineere e garage ɗo, o suka noddimmi. O lannditiimi fii ko duwaa lan kon. 645 000 mbuuɗi Lagine. E ko o duwaa Moodi Muhammad Aliyu Bari, jonnirɓe mo miliyon 1 sabu ɓe yiidii men. Subhanallahi. Inna lillahi. Iyye. Iyye. Sabu ɓe yiidii lan min e o, o noddi ɓe fii haaju miliyon 1, ɓe ƴetti ɓe jonni. Ɓe noddi no ɓe hettira, tawi alaa gooto e aduna mo ɓe nodda sinaa min. Ɓe noddi lan ko honno kaari mo mi yiidu maa mi jonnuno mo miliyon 1. Huunde hawliinde. E kono o noddi lan jooni, bandiraaɓe, o lannditi lan. Ko honno? Min ni, min miɗo tanƴini ko 645 000 duwaɗaa. E Moodi Muhammad Aliyu miliyon 1. O wii waɗee ɗi retrait maa mi naɓa ɗi, min ni addu ɗi. O addi ɗi. Mi noddi Moodi Muhammad Aliyu jooni. Bari, depuis Bambeto, ɓe hetti kaalsi maɓɓe o. E haray ko waɗirmi ɗum, wonaa bonnugol innde o maa wi'ugol o kella. Mi heɓuno noon information ji mawɗi e kumpite moolanaaɗe. Wondema no jilli piiji ɗi welaa fii. Sabu na kelɗere e waawde golle ko haa fotta e o. Kono piiji ɗi no jilli. Ko Allah noon anndi ko honno ɗum woniri. Parce que woodi no annduɓe fii makko, humpitiiɓe à l'interne, nodduɓe lan ɓe ni hey ko ni. Fayda o gollay haa hoore nde maƴa nde wootere o haɓani, o dogga o haɓana. O noddan ɗo, o artiri mbuɗɗin, o yaafini kadi bandiraaɓe. E haray ko anndiraaɓe kelɗere, hay jaaja makko en ko tawa ɗum e faamu batanteji mawɗi e leydi Guinée. Koto makko kan en wowlaaka. E kanko kadi le ko tawaaɗo e wakkiliiɓe, e tinniiɓe e golle. Kono noon en anndaa ko honɗum jilli. Yo Allah noon jilɓitu. Si ko batte junngo, yo Allah ponnutu. Si ko gaño jilli, yo Allah yirɓin. Yo Allah tabintin mo e golle, e sooɓe, e wakkilaare. Haray en yaafinike sonnaajo makko on, en yaafinike baaba e maɓɓe, en yaafinike jaaja makko e koto makko en. E waɗiraa ɗum yi'andeeji fii bonnugol innde makko, maa teddungal makko, maa jaahu makko. Ko waɗirnoɗen ɗum, ko fii wata jaalo bandiraaɓe. E pellet nodduɗo en on kadi sifani en fii makko ko humpitiiɗo. E ila ɗum le hiɗen jaɓi, ɗen gondini no jilli, parce que e yiidi e makko, e yi'i haa wakkilaare nden. E yi'i haa e waɗugol doy on, kono ko honno woniri? Wa honno woniri? Jilɓi. Yo Allah wonu ballo ɓe. Haray ko ɗum bandiraaɓe ko min arno wowlani on. Haray jooni tilan kaalsi on. Mi anndaa ɓuri 20 yimɓe nodduɓe la. Giɗo Fulɓe, jonna numéro Dansoko en fii kaaba on. Minen min remuno kaaba on dey, meɗen mari ɗum. Min ni hee, kelɗanani. No kelɗiraali en dey, no hulɓini ha. Wallahi no hulɓini. Mi anndaa ittiri njelo. Nodduɓe lan ko be mi jonna ɓe numéro o. Hiɓe mari kaaba, hiɓe remi ɗum, hiɓe mari toonji. Mais Tawi la porte est fermée. Hoolaare. Ɓe yeeto goɗɗum. Hoolaare. Uddital arsike. Hutaare. Baasal. Baasal. Kala etiiɗo haa o huta, o moƴƴinani hoore makko waanaare e dolekil e suudu baasal e ɓilla. Hoolaare. Yi'eede ko holniiɗo, huuwondire tawa no holnii. Ɗum no tawa e uddital arsike keɓal. E ila ɗo naɓi yeeso, mo noddi men wadda ɓe contact. Toujours men hulata, meɗen anndi piiji ɗin no jilli. E haray noon, e menen meɗen Kundara ɗo, e engrais mo addi ɗum fewndo ɗo ko business njano. Wallahi hay ɓay mbuuɗi. Kala marɗo feere mum, marɗo réseau mum, si ko haa Kundara, si ko haa Saare Ɓoyɗo, sa addi avec des bons prix, hara na prix ji feƴƴutuɗi, a moƴƴinay mbuuɗi de, jama on no hatonjini e mum muraadu moƴƴuru. Mi salmini on, Allah ɓeydu jam, on jaaraama.